caggalde puɗɗoɗen inde Allah julɗene nulaɗo mo jaam e kissal ngoni jurɗen hilifaɓe men diine hilifaɓe aada jinnaɓe rewɓe worɓe miñiraɓe mawniraɓe ɓiɓɓe julɓe goto foof to woni eno woniri en gari ha galle en calmini en jurima en jetti en jaari en ñaguima yafuya to nono ƴettuɗen sawtaji e dow mabɓe ina hawri 23 Go'oɓiru hitande 2017 taw ñallal ngal ko altine ñalawma gabɗo malaɗo taw jonɗen ko ɗo e Dawkari walla mbiye Dakaru leegal biyetegal Daaru Cubbu e galle miñi men sehil men ɓiyum men woni jaadama Boubacar gorko mbo seyena Wuro Molo walla ha to Wuro Molo woddani Fatimata Yero Ba no kewɗen wiide ko aadi bile aadi salade aadi ɓuri firtude aadi e yettude jinnaɗo men guiɗo leñol harbiyanke leñol Bakar Diop Demba gorko mbo seyen Wuro Molo gendi Dia Seyni Yiren ko sehil ko guiɗo no wonde Fatimata Abou ko ba yetta Jibe Abou Ba gonɗo e galle ɓe en jettiɓe en jaariɓe sababu o ko dingiral fulɓe ko radio dingiral fulɓe ko haalirde tinde e leñol ngol darinde waɗi sababu o ko oɗo suka tokoso woni jaadama Boubacar arde makko jillu e nokku makko joddade sehilaɓe makko ɓiɓɓe yummiraɓe mbawen wadde ko wiyete ko hiikide to banggue ko fulɓe kalata ɗum waɗi jottiɗen e miñiragal men Tokosel gollowel golle tidde nde wonno wonto fulɓe mbi labbo dikko Pullo Samba Bambaɗo Demba wadde so Samba e Demba joddima ko sehilaɓe ko ɓiɓɓe yummiraɓe ko waɗa hen foof ne hani welde ne hani yurminade ko ɗum waɗi jottiɗen e oɗo suka Abdoulaye Samba Bambaɗo moƴƴanene Fatimata Guissé gorko mbo koɓillal yiiloɓe walla nawten ha to katote kono garten mbato liido jeeri banu buuli sippa toroɗo sippa jamli to sippata jamli jaranaɓe jalluɓe jañɓe galle Ali Elimane barinaɓe to gonɗo nen goni ɗum joomen wuroji on soko jottiɗen Abdoulaye Bambaɗo jeeya ko e koɓɓil hande ko ɗon o hoɗi wondude e mawniraɓe makko e jinnaɓe makko e sehilaɓe makko e rimɓe makko ko wayno jinnaɗo makko mawniko sehil makko ɓiyu makko Mamadou Samba Bambaɗo moƴƴanene Fatimata Guissé kono kewɗen wiide ko kiɗo Aissata Dia debbo mo joni yoyɗo tekriɓe noon ɗaccani joni kono Abdoulaye Ba so wi Abdoulaye Ba eɗen mbawi wiide nenne Guissé on ko ɓi Boy Samba Guissé ko wadde ko woni hakkude jaadam Boubacar ko e Fatimata Yero Ba ko ɗum woni hakkude Abdoulaye Ba e nenne Boy Guissé nde wonno fulɓe mbi res hono ma jibana pasma ko ɗum waɗi neɗɗo ko resi ko fof ɓi kaw mum so jaggudiri so resodiri e mum wonata ko dewgal belamma joguiɗa ko ɓi kawma jaadam Boubacar jogui ko ɓi kawmum on kuccodiri oɗon jewta rennogo ne hani yewtere nde weela Abdoulaye Ba o jibina ko hitande 1995 toon to Kobbillo kono noon Abdoulaye Ba ko punaɗo omo wondi e funere makko ko gollata ko ko ɗum gollata wote mabɓe so hoɗi cikkata ko goɗɗo o hoɗi
wonnon ɓe mbi ko kore ɗiɗi serdiɗe tan ko wawtere ndeya heede to nde heede ga kon kanƴi fof ɗum ummi koto gotel wadde ko ɓeɗon funeɓe belɓe ko korata anduɓe ko goni ko tintinɓe ko goni ɓe ko hen goto jodden Sada Bambaɗo nana golla Fouta golle baɗɗe fayida Abdoulaye Bambaɗo nana jooɗi ɗo e Dakar ina golla golle baɗɗe fayida kono noon ko Abdoulaye Ba ko jiltoɗo to banggue leyɗele Sada Bambaɗo ko gonɗo to banggue ngendi on woni Abdoulaye Samba Bambaɗo mbo kuccodirɗen en goɗɗoyta e yewtere he kono ko yidde namnade Abdoulaye Bambaɗo hol nafoore pullo e Bambaɗo hol gonka pullo e Bambaɗo no jirora ɗum e nder renno ngo aɗa andi ɗum aɗa faami ɗum aɗa yahay ɗum aɗa woni ɗum Abdoulaye Ba jam ñala pullo mbara a ñalle jam bandiraɓe allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam caggal yidduɗo allah ko julde nelaɗo ya rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam en jetti allah en juule nelaɗo makko tedduɗotoɗo on wiyete Badji Abdoulaye en lata gaƴƴar ɓuccoɗo timmode lawa muñana cuusal ha timminere yoɗi haqqille timmi Badji am nen goto e ɓuura kisankoɓe en jetta dinna men ɓe ɗiɗi nde wonno so weeli ko kamɓe so woodi ne waɗi kay ko kamɓe kono Allah alhamdulillah rabbil alamin Allah en weeli mettani jetten seere ɓe meɗen jettinirinde meɗen Basam Bokara so wiyama Basam Bokara yimɓe gandi tigui tigui ko misilal leñol so neɗɗo wiyama misilal han kadi gasni golle kewɗo haqqille ha no feewi ko yiɗi golgi fof ɓurɗo leñol mum ɓurani ɗum Basam Bokar aɗa ummi to e Fouta Toro ngenni ɓuuri gowade aɗa ari ɗo e Dakar arde yiide giɗo ma hono ma kadi ko funere ma jaadama Boubacara gorko mo seeyi no wuro momo Seydi Dia no mbiɗa ni eɗen ɗo e galle makko Daaru Cubb eɗen mbaɗa yewtere nde wonno aduna ko yewtere mbaɗa wiya Abdoulaye Mamoudou Mamoudou momo ka daga jiigal waɗanga kori kala sugo laaɓi awdi ganna Bougar walla mbiya Abdoulaye Mamoudou Yero Guelil to e Koɓɓile Ndiaw ene nodiri Abdoulaye Samba Bambaɗo Ba to e Dunguru Alpha Leydi Jeeri ko ni ɗum wayi eɗen juuro jinnaɗo meɗen mo kasam ɓendu mum haɗani banene Kardiata Demba
ɗo en mbattaten Fadimata Demba pa Fadimata Abou Plito baña debbo hani feewi wonde Jibril alayhi salam Jibi Abouba Fadimata Yero ba Fadimata Yero min calminima no feewi nde wonno debbo rese ɗum tiiɗani tiiɗe debbo tan ko rese heɗo foti walla no hani ɗo seydi paɗa resade foti aɗa resade hani tiiɗani so tawi mi hoɗimi ɗo mbaɗa yewtama kanko jaaɗama Boubacar andi baba men ɓe ndewino ɗo tana men ɓe ndewino nde wonno ne mbaddanno noon ne bammakko ene tani ken yero gueɗel waddino ne bammakko sire yero gueɗel waddino ne bammakko jongolo jaaƴen toye kaydi Samba Djibi Doro en fof ene gandi ganda ndesan oɗo ɓiɗo gorko Pulaako e Bamba de to tufnde no wiyete jero bobo ada gal amina gal anna gal kunde nguluru gal pulla nyamani kacce gal nyaay tan ngori gal biyo mo gelaaji ham balel pulla paade hamad yelle pulla baye bubu boysi bubu alaji kacce hamad daji foya yo pullo hada o hulbina o beyti battani andi pullo ne wala ndiyam ala kono pullo wala ta kasam ala abada pullon lili wiete nene idan ngara nganya ngara nda sa da ngara pullo fina sakko e les dubal leji ande jaayol ngol o joodo o fuccita e buri ma nan diide no hamdallahi hamdumeji baba ndombo a yiɗa ko ngana o namdo ko nyalle baña ngara ol ko waale hamdallahi kono ƴeew Fuuta wi umorowel sawa donde mo soogi donde Mamoudou donde dondorowel donde gorko malado donde gorko mo gamaji e kam buule mam pullo tummi jam sayi bane garten ɗo seeɗa e nder mundi yewtere nde basam bokara yo pullo ɓe mbimo a itti bonde a waɗe jiifa yulani bonde samata Umaru o wi kanko Umaru ni samma bonde o anda bonde e so yi bonde o helat bonde o dippo bonde wonta ɗo woni abada jaadama Boubacar anda bonde jaadama wi bonde ene naata leñol fulɓe ma jino o daroto o sippire ha yimɓe ganda jaada Boubacar sippirama no mbaɗa ni basam Bokar no Mamadou Bambara Ba wayi to e Fuuta Tooro radio desan Dunga FM mo jogi mo dari fulɓe yo keɓ gueɗal de won pullo fof ñiɗani jogui gueɗal yo yimɓe gandu fulɓe ma ndinno ko joom gueɗe en ay Abdoulaye Bamba Abdoulaye Samba Bamba moƴƴo nene Fatimata Guissé mbiɗen hol nafoore wonde hakkude pullo e Bamba kon jokkodiral gongal ɗon ɗo woni tan to jiɗɗen puncilade e nder maayo ngo joni bisimilla ma basam Bokar andi ko labbo tikko pullo Samba Bamba Demba ɓeɗo jiiɗi yumma e baaba labbo ne jogui meccal
liɓata ko leɗɗe ene waɗa ndeysan boɓi e lehe ne ngatane pullo pullo so aynoyi arta ɓira mana ndiɗo no e lehe ɓe ñaama ɓe mbi noon dembo an jooɗo tan ka miñiraɗo ka ɓiɗɗo kala ko min nayi min gaddanma ñaama min kala koye amen wona eɗen pecce ala noon ɗum wurno ɗum woni bambaɗo so wiyama noon yimɓe so jiiɗi yumme baba wona kosam ɗam woni sens o walla ƴiɗam ɗam walla yiidede nde walla jiidude asku nde ala woni sens o ko yidde nde nde wonno neɗɗo sa yiɗi ɗum tan a yurmo toon sa yiɗimo kadi gonɗon ko guiƴiraɓe sabu ɗum aɗa yiya neɗɗo jibina ɓiwuɗo mone siraɓe tigui rigui ha gandaroɓe guitta ɓingu walla babal ngu ala fof koɓe kaldata no mbaɗumi e Samba Yero Guelel ndeysan pullo e bambaɗo woni ɗon ko nafoore nafoore nde ala ɗo ummida sotade banggue pullo to ɗum nde won noon pullo waɗi ko koyɗe waɗi guite waɗi juuɗe ɗum jogui hakkille mum ne liggo kadi bambaɗo ko noon kono wi ala jinmi manam jinno ko ndenna e ndimagu ngu ndimagu noon ko golle ɓaade aɗa golla kay moƴƴi ganduɗa sa fof ma jii yimɓe ne kaala oɗo de golli ko moƴƴi ɗum woni golle ndimagu woni golle wona to anda ɗum mama sa e banggue jibin deeɗa nabi deeɗa jibin yaaba deeɗa ala wona to banggue askuto sohla kadi kala ko pullo dañi mbimo rokkat bambaɗo nde wonno o janggat o jangguina bambaɗo o dañat o rokka bambaɗo o waɗa galle o rokka bambaɗo galle o faggo nayyi o rokka bambaɗo nayyi etc no français wiyatni ko sa wi ɗum fof ko yidde nde suyama noon seyen wima albarka mabɓe e rew albarka mabɓe e ɗo ma ndima e Fouta o albarka mabɓe e mbuur mangal maaje noddi bayaya galoba haade waɗa jayte bonno pullo ne ɓuurede wiyete marché mbuur o jiida e Mansour omo jiida e Adama galoba on tawi ɗo wiyete Sali hôtel Sali albarka pulago ay mo jali pulago wondi ko anda o yiɗi pulago woppata ene wayno kosam ɓiɗɗam kala ko tawɗam ko wala kosam ɓiɗɗo jiyaka hen noddi Mamoudou Fati Pati Mamoudou Malik Samba Pati Furore Demba hinna yugo cornako kosam goɗe walla makama tan mboɗo gueejo ole momade seyɗa ceggene kam nefta jiiɗo mboɗo dokkata beelu huuɓa moƴƴo Fatimati moƴƴo Samba Debbe eɓe jaara e kolce nayyi pullo ne wiye Dunguɗo Alfadia omo jiira e Samba Tuna Belal naɓe waɗaɓe omo jiira e Mamoudou Abdoulaye Séré Mamoudou ɓuure Guinée Koto Mamoudou Abdoulaye Séré Mamoudou ɓuure mana jiidanno Dakar ɓuurede galle Mamoudou Samba Tuna Belal pullo ka wonta e Djibi Samba Siré Mamoudou nan arɗo pullo ka
luuti fof ko hen dañete pullo ne jangi kadi ne hawri kadi pulaw ɓuran ɗum pullo ko intellectuel kala kulɗa mana diɗenno e bindolo janganta wona gonga a littima ɗon e mo leyɗele ɓuuɓɗe to Europe kono alhamdulillah rabbil alamin Allah tiiɗimo tan ma ndinno ko jinnaɓe makko ɓe nde wonno jinnaɓe makko ɓe ko fulɓe laaɓe ceer yeeso wiyama noon seeni wuuro moolo walla wiya ndesan wuuro moolo jakiri mi nodda ɗon badam Demba Haji en moƴiraɓe Umaru fof ɓe beele ne tawde ɗo wiyete Gabon nokku no wiye Oyam Ba Hamadi yene Hamadi Ba mo tokara mamu Pullo Ba Pullo golliɗo golle tiiɗe Pullo dañƴi ha ma jumaji walla ma ndinoma teru suuji no holla maɗa ndiɗo no julɓe ɓe neɗɗo ɗam fotore tan ko Allah fulɓe ne tawde wiyete Gabon ɗon tan noon gorko pullo mo bonnani kuddu ndiworɓe asi foodi kiide maɗe ɓuuri wininede Abdoulaye Adama Samba Sili Bocara Malik Seydi An silam sil posam daña rottim anda haalanimi Abdoulaye Adama Samba Sili Bocara Malik Samba Yumum Takara Mamum gorko mo gase doro a yeedide Pullo eyi mi yeedat nde wonno ko mbatta ko sabu min goppuma tan jaaha hol woni hakkude Pullo e Fanta bambaɗo so naati galle Pullo tan o heewa darade ko Fanta ko waɗi onon ngalɗon ton ko Fanta oɗon jogii ɓoggi goɗɗi ha keewi kono Pullo gaynako kam nde jetɗon tan fof on e galle mum manata no Fanta on jaadam Boubacar to karallagal woɗɗani Fatimata Yero Ba jetti dendagal sayi en wuro Mawlo ha to wuro Mawlo Haali Diallo nan ɗon kono ko wayno Punoyel en jettiɓe no feewi ko sehilaɓe tigi tigi Hawa Moussa Diallo ko seyi en bisimilla e Fantan andi bambaɗo kam manda ko bambaɗo yiɗi Fantan manda ko Pullo yiɗi Fantan kono sonnate mo ko Fantan Pulla jarama Bakar Demba jarama jaadam Boubacar jibi ko bayta Fatimata Ba Podilo yelade jaaji saade sangri bode wal matam anabnu mama sayi bank dañi deede annabi jibini yaaba deede yaaba deede jibini yasin yaaba yasin jibini bunu yasin bunu yasin jibini ko bunu yasin
hubbu jibini makama hubbu makama jibini bodwal makama bodwal jibini sangre bodwal sangre jibini sade jibini yelade jaaji e sawa jaaji e tangel jaaji basam bogar sa yu mod fantangal wadi ko kan nde won hoɗande fantango pulaako hano yaade manan dino golle ciɓɓi jaaɗam boubacar albarka seydi garaniɗo leñol keɓɗo duwaw yumma e baaba naaɗo leyɗele Europe ala ko tiɗɗum so wona pulaagu e mbambagu on waɗi kéré majino digiral fulɓe so tawi a naati internet kala ko ɓiɗɗo pullo wawno gollade on waɗi toon so tawi mbawa yebde jomum ganda ko jomum hollo tolni fedde fulɓe noddijoɓe jambirama juule kecco ñalla kaɓa mbala meldani ñaneɗe wiyete kasode wuuri jibi jaaji noddi Abdoul Demba Abdoul ñaneɗe wiyete Brazzaville polmo bonnani ɗe wiyete ko billo noddi Kaliou Samba Racine Hamadi Racine Samba Racine ɗe wiyete Tivaouane Hamadi Racine ɗe wiyete leydi Casamance noon Abdoulaye Bambaɗo yewtere men ari ha ɗo kettoroɗen ko fodde hojomaji ɗiɗi en jetti dendagal Kobbillo ko wayno katote Samatuna Modi Pulo Kawil dendagal Jobi Jambirama cukalon cakalon ñalla kaɓani mbala beldani ko wayno Maysour Dia mbo Kobbillo ko sehil fulɓe mbi sehil ma sehil Dia Maysour Amadou jetti a haali jiɗo no feewi mo puɗɗitimi gila huuɗi kewani wonnani ɗo e dartude ko noon jettiɓe ko wayno Hadji Sall gelongal gamaji wallahi ɗono haali belama ɓiɓɓe fulɓe bela nder jamma bela Alassane Sow on jettirten gorko mo kundel wallahi haali ko wayno ceerno Djiby en ko wayno ceerno Mbewa to jowle yoylode jettiɓe ko yaadiɓe jamma e ñalawma ɗon jetten Kadia Idi Jim mbo sey en gabaɓe ko sukaka gollitteɗo e to banggue leñol ngol ko wayno Mariata Samen Jena Mbodj mbo soriru ko noon jettiren Ba Oumar Hammat en jettidde nagal bandiraɓe Dia Adama Boubacar nde wonno so tawi neɗɗo o woni e leñol makko o finiri findinde leñol makko foti ko yettudemo ɗum waɗi kanko kala to woni koye ɓamtare leñol o woni guila e jewte gande pinal coñce aadaji diine omo dari hen waɗa hen kadi en jetti Fatimata Yero Ba no feewi nde won noon ɓuuri sattude aduna ko dañde joom suudu ma aɗa resa joom suudu ma taw on jiiɗa yibde taw an jiiɗa leñol ma joom suudu ma aɗa wasidde leñol ma gon sikkiri noon ma won noon sibo ma yiɗi artirde ɓesgu ma e leñol ma joom suudu ma ɗum ala hen sikkiri ma ko wonata hen kono noon fandande kamɓe ndemdi kamɓe dardi andande joom galle mum andande daraniɓe leñol weeɓani hay dewgal mum weeɓani nde won noon joom suudu o ko yiyata ko e tampere nde e muñal ngal ala sabu ko ma wona tinnare wawa famodirde wadde ko ɗum waɗi Mamadou Samba Diop Murtuɗo wi so gendiyan ko wondi e joom suudu mum ɓe nanodiri woto wi gendiyan ko wi joom suudu wona kadi ko gendiyan Abdoulaye Ba ko mbaynoɗa bandiraɓe yewtere men gasi hara e wiide tan pulagu
yo Allah naw ɗum yeeso hannde enen laami hanki enen laami noon kala ɗo si en mbaɗani holko goyren pulago ala ko jomum mo jolako wadde to adama boubacar noddi kam waɗum haɗa somi haɗani ko min wonum jolaka kono wona tan majjino hoɗol ngal ɗum noon kalif men Allah leñol ngol en mbasima tan jaaɗo boubacar mbatte haqqillaji men ne Fouta kala ko moƴƴi ko toon ummi donc noon kala ko dañƴa ko moƴƴi faatu toon kala ko moƴƴi toon ummi kala ko dañƴa ko moƴƴi faatu toon noon salli ala Mouhamadou o Abdoulaye Samba Bambaɗo Ba kono noon Allah jarama Abdoulaye Samba Bambaɗo moƴƴinene Fatimata Guise guiɗo nenne Guise e Boy Samba Guise so tawi neɗɗo resni Boy Samba Guise o waɗi ɗeɗo golle to banggue Bambagu ñeñago fof o wayi koko haani to karallagal jaadama Boubacar woɗɗani Fatimata Yerba Fatimata Tokara Fatimata mo renɗo Mbour jinnaɗo men Bakar Diar Demba Fatimata Abou ko bayata Djibi Abou Ba noon yewtere men ari ha ɗo e dingiral fulɓe Allah jarama on jarama yo Allah rokku en wadde laabi hono dani leñol ngol weytuno en weltuno en ko mbatten ko ndenden mabɓe beelama ɗum noon jaadama Boubacar ha kunde deɓɓitade seɓɓitade heɓɓitade woodani Allah jarama